Yo jam e kisiyee won e mooɗon, musidɓe, haray mo be innde mum e yettoore mum, mi hiwrike mo kala, mi lanndike sana alaa e mooɗon. Haray ko saɗi mon ka tooli ka ɗero an ɗo, ɗum woni Ariyan Hoore Fello. Haray noon no faltorɗon noon, ka ɗero ɗo en yewtay ñemmbinen, en yewtay ɓaŋŋinen, en yewtay semmbinen Pular e Pulaaku, Fuutayankeejo, e wiimi e hihi kala ka woniri ka laalgal aduna. Haray miɗo salmina kala wiimi e hihi, kala Pullo Fuuta mantorɗo, townuɗo, semmbinɗo, hoolori, holiri Pular e Pulaaku. Ko saɗi mon ko tooli. Haray hannde noon mi addanay on ɗo piihun anndanɗaa hoore ma e ko piihun kesum mi innirta min ka ɗerol an ɗo. No woodi buy yewtayɓe. Kono buy no yewta e haalaaji goɗɗi goo. Min kadi min ni mi ara mi sennduda e mooɗon ka haalaaji meɗen. Ɓay hiɗen gollira, kono buy e meɗen ko hombo e hombo falti, ko hombo e hombo anndi seeɗaaɓe e muuɗum. Si en yewtanaali winnduɗen, ɓannginɗen, wallinɗen, maranɗen, mulay. Ɓe inni noon wo siɗa faala hawkude, woni inna ɓe inten philosophe ɓen. Ɓe inni wo siɗa faala ɓoorude liimanaaku leñol, a majjinay ngol ka haala makka. Si haala ma noon ɓay en innay ka meɗen, haala ma ko aala ma, si haala ma kam majjiriima, haray aala ma on majjiriima. Honno no woni e ɗum ɗon noon? Hannde en aray yewten fii anndanɗaa hoore ma buruure nden. Banu Aadama hoɗi ka nder hoɗo, kono ɗon anndi ko buruure, ko leɗɗe soppa galle waɗa, ko leɗɗe soppa yiite huɓɓina, ko leɗɗe soppa ñaamete defa, ko leɗɗe soppete fawe e hoore fure, ko leɗɗe ŋeñinte mantore watte aalaaji e ngaluuji. Awa en innay ko innetee ko leggal hino tawa e ngurndan meɗen e cenɗe ɗen fow ka fuɗɗori haa ka haaɗi. Mi lintanay on ɗo inɗe leɗɗe seeɗaaje, inɗe buy e muuɗum, hiɗen ñaama ɓiɓɓe muuɗum, hiɗen halora ɗaɗi muuɗum, hiɗen halora kaaki muuɗum. Kono ko njelo e mooɗon anndi fii ɗen leɗɗe? Ko njelo e mooɗon maanditi fii ɗum? Ɗum ɗo noon haray mare mantoɗon, ko wonɗe waɗde ɗum ɗo, ko yewtiranten ɗum ɗo, mi ɓura faltaade fow. Min kadi koko mi mari kon, koko mi waawi kon. Mi woni arde mi senndoda e mooɗon. Miɗo yeli yo taw yo waawan on wonande nafa e nder muuɗum. Hara janngo janngo en waaway senndodude enen e ɓiɓɓe meɗen ɓen, ɓe waawa kamɓe kadi nafitorde. Ɓay haray hannde hannde ka zamaanu meɗen ngun fewndi ɗo, no mi wiirta on noon, si a semmbinaali mo maa on, si a semmbinaali kun maa kun, wata habbo janano ara semmbina mo maa on. Si janano arii semmbinii ka maaɗa, anndu dartindo tun ko nafa makko woni e nder ton. Haray jooɗe jottindoɗon, heɗe heɗitoɗon, mare maanditoɗon, maritoron, on huutoroyay. Nafay lan min ɓay mi ɓeydoto e mooɗon, nafay on onon ɓay onon on waawa ɓeydaade, waawa ɓeydude fayɓe meɗen. Haray ko saɗi mon ka tooli. Pullo on ko ngaynaako. Ngaynaako on ko leggal o jogii. Na'i makko ɗin ɗi haloray, ɗi huutoray, o holoray, o holtindiray, o golliray, o howitoray. Mi lintana on ɗon leɗɗe seeɗaaje ɗe mi ɓanngini, ɗe mi maanditi. No gasa onon kadi on waaway lan ɓeyditande e nder faamuuji mooɗon, e nder gannde mooɗon, leɗɗe ɗe mi faljata ɗen, maa ɗe hara goɗɗe goo, no waawi wonde hara on anndaano inɗe muuɗum. No gasa non hara goɗɗe goo kadi ɓurɗe ɗen ton, hiɗon humpiti e muuɗum. Mi adora, mi inna on, baami ko leggal, bantara ko leggal, bani ko leggal, bantanhi ko leggal, barke ko leggal, ɓohehi ko leggal, boori ko leggal, ɓose ko leggal, bulle ko leggal, boyle ko leggal, koko ko leggal. Kono ɗon jiiɓi liiɓi on e muuɗum. Ɓay on annday piiji goo no ka haalaaji meɗen, ko ɓay haray ka jananɓe ittoyɗen, adduɗen. On nanoyay non e gasa e nder yewtere an nden yeeso gaa, leɗɗe goɗɗe e nder muuɗum, hara ko ka haalaaji janane. Onon non si ɗon anndi no woodi no sincira, maa no woodi no addirana innde muuɗum ka ɗemngal meɗen, hatta ɗo waawi lan ɓeytude ka nder commentaire ji. Ɓay no mi wiirta on non, min mi anndaa fow. Ko ber ko mi anndi kon seeɗa, mi arta mi senndoda e meɗen ɗo. Dooki ko leggal. Ƴibbe ko leggal. Dundukke ko leggal. Enɗam mahi ko leggal. Goyaabe ko leggal. Kaafa baaɗi ko leggal. Kansi ko leggal. Kankaliba ko leggal. Kasiya ko leggal. Kaccu ko leggal. Kewe ko leggal. Kiidi ko leggal. Kura ko leggal. Laare, ɗon non haray en wallindiray. Ka laarehi, mo inni ko delbol, hino mari goonga. Si no mara non kadi leggal kadi, hatta onon kadi ɓurɓe ɓe lan taskaade e muɗum ɓen, itti sikke non, wano cernooɓe ɓen, ñawndayɓe ɓen, gollirayɓe leɗɗe ɓen, hiɗo waawi en faltude e muɗum. Si tawi laarehi, kaka leɗɗe limete, kaa kaka ɗaɗi limete. Lenge ko leggal. Leemunne ko leggal. Ka leemunne ɗon kadi non, no mi wiri on non ka koko non, no mi wirta on non kadi ka mango kadi ɗon, e ka goyaabe kadi. Piiji buy ɗen gollira ka meɗen, koko nokkeeli goo iwi adduɗen. No addirɗen non, nokkeeli buy ko non wona nodditireede. Hatta si ɗon anndi, maa no woodi innde mum tigi tigi, ɓeyda non en. Ɓay no mi wirta on non, ko ko wonɗen waɗde ɗo, ko nafa fayɓe meɗen janngo janngo, ko nafitorten enen kadi hannde hannde ka fewndiɗen ɗo. Mango ko leggal. Meeko ko leggal. Nete ko leggal. Pellitoro ko leggal. Piya ko leggal. Sattaga ko leggal. Sinja ko leggal. Tamaro ko leggal. Tamaro on non kadi ɗon anndi, ɓuri kon kaka capatooɓe ɓen, woni innen ka aarabuɓe ɓen, ko ton iwrata. Hay si ka meɗen woɓɓe no etaade fii tuttugol, kono hiɗen anndi kaka leydi ka bukuloldi ndin ɓuri ton, woni ka désert o woni ton, ko ɗon woni ɓurude njanɗude e berdo laalagal aduna ko wonɗen yi'ude kon. Ceewe ko leggal. Cuko ko leggal. Teli ko leggal. Tugi ko leggal. Yalage ko leggal. No woodi ɗon leɗɗe buy ɗe mi lintaali e nder muuɗum. Kono ɗo ko toɓɓe seeɗaaje ɗe mi adduno fii ɓeydondirgol e mooɗon, fii en faltondir. No gasa non kadi leɗɗe goɗɗe gon ton, wano no waawi wonde min no mi anndirɗe non, hara onon wonaa non anndirɗon ɗe. Ko ɗum ɗo woni nafa ɗe yewtereeji ɗo. Ko en waaw ɓeydondirde e muuɗum. Onon ɓeydanon men ko men anndaa kon. Ɓeydondiren. Ɓay janngo janngo ɗum ɗo no waawi wonde nafa ɓiɓɓe meɗen. Janngo janngo ɗum ɗo no waawi wonde nafa meɗen enen, nafa sonnaaɓe meɗen, nafa mawɓe meɗen janngo janngo. Haray no mi wirta on non, wata mo yejjita naamu muuɗum ngun, wata mo hoyfintina ɗenngal muuɗum ngal, wata mo hoyfintina tenngaande, ɗenngal Pular, fii Pullo Fuuta, wata mo hoyfintina diina kan, wata mo hoyfintina wiimi e hiihi, wata mo hoyfintina kala ko rewi, ko ɓannginta ɗum, ko semmbinta fii muuɗum, ko ko teddinte. Mi wiiri on non, si a teddinaali mo maa on, wata habbo goɗɗo goo no ara teddina ma. Haray ko ɗum ɗo woni toɓɓere men aranere nden ka yewtugol ɗo. Hannde en yewtii fii leɗɗe ɗen. Janngo janngo mi adday goɗɗum goo kadi yewten. No gasa en yewtay fii inɗe colli ɗen. En yewtay kadi fii inɗe kulle ɗen. No mi wiiri on non, ɓeydondiren e muuɗum. Ɓay si en ɓeydondiraali, ko hombo waawata waɗde ɗum ɗo? Ko enen waawata semmbinde hoore meɗen. Ko enen waawata townude fii hoore meɗen. Ko enen waawata darjinde hoore meɗen. Leñol darjataa si yimɓe maɓɓe, yimɓe ngol leñol daraaki fii leñol. Leñol hittataa si yimɓe leñol ngol daranaaki leñol ngol. Leñol holtataa, leñol foolataa si yimɓe leñol ngol folnaali leñol ngol. Remen tun Allah sankay, anndinee lan ka nder commentaire ji, tawi onon kadi ɗii muraaɗi ɗo no waawi on welude. Hara en aray kadi, maa en nodditay kadi annduɓe kadi ɓurɓe en, fensiten kadi e ɗen leɗɗe. Mi wiɗa waawi on kadi ɓeyditande kadi leɗɗe ñawndorteeɗe ɗen, haa kaaki ñaameteeɗi ɗin. Ɗum ɗon fof ɗe waawi ɓeydondirde e muɗum, hara en waaway ɓeydondirde e nder muɗum. Remen tun Allah sankay en e saa'i, si Allah jaɓi.